Enen Fulɓe eɗen keewi huutoraade konngol gootol, eɗen mbiya so tawii wuro weli ko ladde jaara. So tawii en kuutoriima ngol ɗon konngol noon, annduɓe ɓe hakkillaaji ɗumen ngara e ɗanniyankooɓe. Banndiraaɓe, ɗanniyanke foti ko wiyeede massa, ɗanniyanke foti ko ittaneede geɗal. Nde tawnoo alaa ko ɓuri welde jooɗaade, jooɗdaade e jinnaaɓe mum, e jooɗdaade e ɓesngu mum, tawa kala ko heɓtii ɗumen jam e jamalum, aɗa fawi heen gite ma. Alaa ko ɓuri welde finde subaka, finda e debbo mum e ɓesngu mum. Kono noon eɗen nganndi waɗata ɗum ko waawde galle mum. Waawde galle mum noon woni ko so tawii haa jooni yimɓe keyɗi ene ñaama, so tawii yimɓe cohli ene mbaawa tigi rigi haa jooni sohlidde e ko cohli ko. Ɗum noon neɗɗo o jooɗoto o annda wonde ɗo ndatte alaa, ndaale alaa. So tawii galle baaba yiɗanaani ma koyeera, añan ɗum wiinde. O naata e ladde Allah e jeereende, ɗo yiyaani neene, o yiyaani baaba, o yiyaani joom suudu. Ɗo ɓe mbiyata ladde anndaa ɓii moƴƴo, ɓii moƴƴo yo anndu hoore mum. O ɗaanotaako ko yoni, o ñaamataa ko yoni, o yarataa ko yoni. Kala ko o dañi, o haɓɓa reedu makko e duhol tuuba makko. Alaa ko woni faandaare makko so wonaa yo galle ñaam, yo galle yar, yo galle wona jam. Kala no jooɗi hakkille makko faya tigi rigi haa jooni e nokku makko. On noon, banndiraaɓe, jiilotooɗo ene waawi yiita, ene waawi waasde yiitude. Kono so tawii wonde o yehi o yiiloyiima, te oɗon nganndi so yiiti haa jooni o waɗat, te no yiitatnoo nde omo waɗa, ko goonga reedu alaa ñalaande, kono yo neɗɗo miijo ko ɓenndi nde tawnoo kala no njiiɗa ɓuuɓri ko naange wonnoo ɗoon. Ɓeen ne poti muñaneede. Lewru maaya, joomum leela tigi rigi haa jooni neldude, hankante ƴetta téléphone ma, ñamloyɗa crédit, nodda. Joomum waɗa taƴanka bilanka, neldu ma so ñamli, so wujju, kala ɗo waawi rewde e nder ɗum tun, walla so yeeyi ko joginoo ko, nelda. So neldi noon, a heɓi ɗum e junngo ma, aan a yejjiti wonde tigi rigi haa jooni holnde mbannoɗa haa mbaawɗa heɓde ɗee ɗoon kopporeeje. Aɗa aama hay ittude e ko neldu ma ko, cooda ɗum crédit, noddira ɗum, mbiya a jaaraama, Allah jaaraama, min keɓi, nduwonoɗa ɗum. Joomum arta, so arti addi, njiyon yimɓe fof ene njaɓɓo, ene naata, ene njalta. Galle hankanti wonti caaba njaara, kala ɗo mbelaɗa, ɗo mbelireɗa tigi rigi haa jooni ko noon naatirta. Te sa naati e nder oɗon tuma keɓa. Joomum yaha arta waasa addude. Yimɓe ɓe njejjita wonde no dañatnoo nde omo waɗa. Hankanti o wattaama huywere. O wattaama huywere. Kala coyniiɗo mo ko, ah, hay gooto anndaa ɗo nanni jawdi makko. O yiɗaa wonde, o yiɗi ko bonde. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe heɗiiɓe, ɗanniyankooɓe ne poti rokkeede wune. Ɗanniyankooɓe ne poti rokkeede wune. Nde tawnoo eɗen nganndi jooni toɓo ene toɓa, ilam ene ila, capatel jiggor ne yaɓɓe. Kono noon ko ubbetee e nder haa jooni leyɗeele men waalo e leyɗeele men jeeri natti waawde yencinande en ne njiɗirnoɗen yencinana en. Nde tawnoo so tawii neɗɗo remonno jeeri, rema waalo, gawri jeeri ndi tawto ɗon gawri waalo ndi, gawri waalo ndi tawto ɗon gawri jeeri ndi, eɗen nganndi ɗum ɗon natti woodde. So tawii neɗɗo remi jooni tan ko ñaay ko remani. Ñaay ko ko noon ko ngam tigi rigi haa jooni rokkude ɗum jawdi. Hay jawdi natti haarde haala ko noon yimɓe ɓe. Ɗum noon c'est très important. Mbatten hakkillaaji men e ɗanniyankooɓe men. Nde tawnoo ɗanniyankooɓe ɓe hannde, so en njii Fuuta, ko wayno étage-uji ene ngoni heen. So en njii Fuuta e nder oɗon tuma, galle fof mo naatɗa cikkata wonde ngonɗa koye teeru. Ko ballal Allah e nelaaɗo muɗum e ballal ɗanniyankooɓe men. Ɗum noon ɗanniyankooɓe leñol am, yo Allah sellin, semmbina, Allah suura on, huura on, reena on e bone musibbaaji, e bone jaayiyaaji, e bone pergitte, kañum en kala e bala. Ɗum noon kala jogiiɗo ɗanniyanke mum, yo muñan ɗum, kadi yo suur ɗum. Nde tawnoo Allah ne yiɗi sutura. So tawii o waɗi, o waɗaani, hay sinno so tawii tigi rigi haa jooni o waɗaani, suur mo. Nde tawnoo kala no dañi o waɗat. Ɗum noon ko ɗanniyankooɓe jogiiɓe joom, jogiiɓe fulla, jogiiɓe faayiida, hay sinno so tawii Allah rokkaani ɗumen ɓe ko ɓe woni mbiya tan. Kono wonaa tan kay yaade Allah rokkuma ko njiɗɗa ko, njejjita ko ngonnoɗa ko. En kaalaani haala ɓeen. Sa yehi woodi ko dañƴa seeɗa, a yejjiti to umminoɗa to, hankadi a moɗama e pine janane, a moɗama e ɗemɗe janane. Cooda, ƴeewata ko suudu, suudu ndu mbaɗani climatiseur walla ƴeewa appartement e nder oɗon tuma, ñande fof aɗa ñaama ko weli, aɗa yara ko weli, so soirée waɗi njaha, tottira toon 20000, 40000 e nder oɗon tuma, aɗa invité yimɓe woɗɓe ne ngara, tawa yumma, sene hirto ko ma yelo. En mbiyaani ɓee ɗoon. Ɗum noon, muñanen ɗanniyankooɓe men, paamen wonde so tawii ɓe ndañii, ɓe ngartirta koye men. Mi salmini on, mi juurima on, ko ɗum tan woni ko njiɗnomi yewtinde on. Ɗo ɗo ngonɗen ɗo ko e Ŋoral Maayo ngonɗen tigi rigi. Eɗen ngoni ɗo henno noon e Downdu Amel Samba. Sikki alaa wuro subalɓe, kadi ko wuro yimɓe, yiɗɓe yimɓe, kadi ko jabbotooɓe yimɓe no haanirta ni henna. Nde tawnoo fuutankaagal ene satti ɗum ɗoon. Fulɓe ne keewi wiyde, so tawii tigi rigi haa jooni, neɗɗo aree ma teddin mo, nde tawnoo ko tedduɗo waawata teddinde tedduɗo haa tedda yeeso tedduɓe, kono mo anndaa teddungal waawaa teddinde hay gooto. On njaaraama.